so tawi welama, so tawi ɗo ken adress mum kala yewtere muɗum nde waɗi ma neldita muɗum direct. Kono ɗum ɗo kala mon jaaɗo kadi e YouTube, ewa YouTube, so yeehi YouTube kala jewte kokkori koɗi yiɗi nantoon. Ɗo joni no mbaɗirmi ɗo joni nde ɗo yewtere mbaɗmi ɗo joni ko musidɗo meɗen signinako e inde musidɗo meɗen biyeteɗo ceerno Amadou Watt. Amadou Watt noon windira koye français. Sa waɗi ceerno Amadou Watt a yeyto Google a yitan nde ɗo yewtere. Sa yeehinde kadi a waɗi ceerno Alassane Yaye kañumma yiitu yewtere wonde nde e Google. Kala jewte mbaɗaɗo eɗena e Google, eɗena e YouTube, eɗena e Facebook, eɗena e Twitter, ewa e tombol koɗe berlaɗe tan. Kala ɗo goto mon yeehi hay sanno ko YouTube tan waɗi inde muɗum, walla waɗi jewte kokkori ko, walla kokkori ko news, ma yiitu jewte mon foof. Kala yewtere ji ɗum yew hettade nan ɗon so Allah jaɓi. Ɗum noon mbiyata noon jaram mata ko ɗo tan woni ɗo bandiraɓe jogori wallidirde e moɗon. Yo Allah yoɓ moƴƴere kadi on beltanamo no fewi no fewi no fewi. Emin mbiyon tan kokkori ko wiyon yo jaam walla ha janggo so Allah jaɓi.